Musidɓe tedduɓe, mi salmini on, onon denndaangal janngooɓe Pulaar, winndooɓe Pulaar, naftortooɓe Pulaar, yiɗɓe Pulaar, yaakoriiɓe Pulaar. Ko min Ibrahima Sarr mo pulaagu.com haaldata e mon ɗo henna. Hannde ngadduɗen kadi ko peeje, ngadduɗen kadi ko kabaruuji, ngadduɗen kadi ko kuutorɗe ngam weeɓtinde, ngannduɗaa hoore ma, kala ko golletee e Pulaar. E ko min ngaddano hannde ko kadi, ko huunde ngannduɗaa hoore ma tiinde min no feewi, nde wonno ko kuutorɗe ngannduɗaa hoore ma, ponnooɗe waɗeede Pulaar gila ko ɓooyi, kono haa jooni alaa heen ko yawti, so wonaa tan hankadi ko heɓaaka waɗeede. Oɗon njiimi ɗo hannde e kuutorgal tiiɗngal biyeteengal AbiWord. AbiWord, ngannduɗaa hoore ma, ko toppirde yuɓɓinirteeɗe binndi. So on njii jooni ngo ɗo, nde ɗo winndannde jooni, on njii ko mbaɗmi heen ko, koye nder AbiWord waɗa. Ko winndude binndi, ŋeñde binndi, waɗde heen goobuuji, ɓuttiɗinde, sewnude, waɗde italique, geɗe mbaɗ noon, ko ɗum ɗon nafata. Kala ko njiiɗon ene winnda no e deftere, walla no winnda e nokku goɗɗo, ummii ko e ngannduɗaa hoore ma toppirɗe binndi mbaɗe no AbiWord. Kono noon eɗen nganndi AbiWord ene jogii ngannduɗaa hoore ma ko ɓuri ɗum mawnude, ko ɓuri ɗum toowde, kono ko huunde ngannduɗaa hoore ma tiiɗnde heɓde no feewi, way kono Microsoft Word en, way kono Sun Open Office en, way kono Word Perfect, e toppirɗe juɓɓinirɗe binndi goɗɗe e goɗɗitiiɗe. Holko waɗi cuɓiɗen AbiWord? Mais AbiWord ko jeyaa ko e toppirɗe biyeteeɗe open source. Woni open source ko ngannduɗaa hoore ma ko kuutorɗe udditiiɗe, udditaaɗe, ɗe ngannduɗaa alaa jeyɗo, alaa keeroriiɗo. Kala jiɗɗo no waawi huutoraade, no waawi waylude, no waawi kadi sarde kadi. Heddii tan ko ɗo baawal ma haaɗi, ko ɗoon tan ngannduɗaa hoore ma, jeyal ma haaɗi e ngannduɗaa hoore ma AbiWord, kono gooto fof no waawi fanndinde AbiWord huutoro. Ɗum wiyetee logiciel open source. Pulaar noon waawata ɓamtaade so tawii ngannduɗaa hoore ma tugnaaki e kala ko wiyetee open source. Woni ko e wiyetee e ɗemngal farayseere logiciel libre. En ɗum ɗoon ko toppirɗe ngannduɗaa hoore ma ko welma mbela, welma kuutorɗaa. Donc AbiWord ko waɗi en suɓaade ɗum, ko adii fof ko open source, firti ko ko udditiiɗo, alaa fof ko daaƴaa e makko, ko welaa fof, ko mbelɗen fof eɗen mbaawi huutoraade, ko mbelɗen fof eɗen mbaawi waylude. Kadi eɗen mbaawi kadi sarde ɗum e renndo ngo, taw kadi eɗen njogii, eɗen ndokka ngannduɗaa hoore ma yamiroore waɗde ɗum. Nde ɗon yamiroore ummii koye jamirol biyeteengol GNU Public License. Ɗum ɗoon ko ngannduɗaa hoore ma ko nanondiral pirtungal kala ko waɗaa e nder jamirol, woni license GNU, belaaɗo fof no waawi huutoraade, belaaɗo fof no waawi waylude. So tawii on njiɗi ngannduɗaa hoore ma juutnaade ko faati e GNU, oɗon mbaawi yahde e Wikipedia, njanngon ɗum e ɗemngal farayseere walla e ɗemngal ngannduɗaa hoore ma angleere. E ɗemngal Pulaar noon, en cuwaa dañde yaajeende ngam waɗde GNU e ɗemngal Pulaar, firti ko kuule kala ngannduɗaa hoore ma potɗe waɗeede, faweede ngannduɗaa hoore ma kuutorgol ɗee ɗoo toppirɗe biyeteeɗe logiciel libre walla biyeteeɗe open source. Donc AbiWord alaa njaru, daaƴaaka, kono ko welma mbaɗa, welma mbayla, welma cara, caaka. Ɗum waɗi kuutorɗen ɗum. Kono kadi ko ɓuri en yiɗde huutoraade AbiWord, ko AbiWord no hoyi, wonaa toppirde mawnde, wande no Microsoft Word, ɗi ngannduɗaa ko multinational mawɗo waɗi ɗum, ko wayno ngannduɗaa hoore Microsoft, ɓe njogii ko milliard uji kaalis, ɓe njogii kadi ko gollooɓe heen ko ujunnaaje, ujunnaaje. AbiWord ko open source, firti ko liggeyɓe ɗum ɓe fof, alaa e maɓɓe joɓaaɗo hay mbuuɗu. Kadi ko belaaɗo fof ara naata heen, adda heen ganndal mum haa ɗum ɗo fota. Ɗum woni logiciel open source. Ɗum kadi woni ngannduɗaa hoore ma janngo men, ko ɗoon ɗo foti rewde, taw ngannduɗaa hoore ma naamnaaki kopporeeje, naamnaaki yimɓe ene njoɓee, walla ko wayi noon. Donc AbiWord ene weeɓi huutoraade, ene hoyi, no hoyi firti ko teddiraani noon fof. Kadi AbiWord ene ŋarɗi golle, no waawi waɗde geɗe keewɗe ko ngannduɗaa hoore ma toppirɗe mawɗe ene mbaawi waɗde. Donc ɗum waɗi ngannduɗaa hoore ma cubbiɗen AbiWord, ngam wattude ɗum, ngannduɗaa hoore ma, e ɗemngal Pulaar. Kono noon, a wi woodi kadi ko laawol, ko laawol perdugol, ngannduɗaa hoore ma, faade toppirde ɓurɗe toowde. Ko wayno, ngannduɗaa hoore ma, toɓɓuɗen jooni ko Open Office. Open Office noon ko liggey mawɗo, nde wonnoo waɗi ko juɓɓinirde binndi, waɗi ko, ngannduɗaa hoore ma, ko juɓɓinirde kaatumeeje, ko wayno tableur, ngannduɗaa hoore ma, ɗum, ko wayno PowerPoint en, ɗum fof ko toon paaɗen, so ngannduɗaa so ngummiima ɗoon. Kono noon, ko hade ko juɗa ɓenndude, Abiword nani, banndiraaɓe, musidɓe, miɗen njiɗi, ngannduɗaa hoore ma, famminde on holno Abiword yaarata, holno, ngannduɗaa hoore ma, Abiword huutortee, e ɗo e yeeso, ma en keɓ, ngannduɗaa hoore ma, vidéo ji leppi goɗɗi, pamminooji, ngannduɗaa hoore ma, holno Abiword yaarata. Ko ɓuri heen tiiɗde noon, ko gooto e men fof yo anndu, so tawii, ngannduɗaa hoore ma, toppirde woni ko e Pulaar, wonaa ko weeɓi anndude. Nde wonnoo ko geɗe ɗiɗi. Waɗi ko ɗemngal Pulaar ngal, waɗi ko toppirde nde holno gollortee. Ɗum waɗi ko ɗemngal, faamde ɗemngal ngal, waɗi kadi ko faamde gollal ngal. Sabu Abiword, onon fof mbo oɗon njamira yo on njah to e geese, njiiloɗon Abiword e ɗemngal Farayse, walla so tawi kaalton Angleterre, loowon ɗum e ngaandi mon, kuutorɗon haa ɓeyɗon faamde Abiword, so nde mbaawaton artude e Abiword Pulaar. Nde wonnoo kelme keewɗe ngalaano e Pulaar, koko cosa, wonaa neɗɗo baawɗo Pulaar fof kadi, ngannduɗaa hoore ma, tawna faama ko holko waɗi, holko kelme ɗe, ngannduɗaa hoore ma, pirtata. Ɗum noon, eɗen ɗamini ɗo e duuɓi, fuɗɗotooɓe janngude ngaandi ɓe, ko ɗo tan puɗɗorto, puɗɗorta ko ɗemɗe goɗɗe, sabu ko ɗo ɓuri weeɓde. Kono enen noon, wooɓe ɗemɗe janane ɗe, enen ɓuri saɗde, ngannduɗaa hoore ma, eltude, haa mbaawen, ngannduɗaa hoore ma, huutoraade ɗee ɗoo toppirɗe, taw ko fof ko e ɗemngal Pulaar. Eeyi. Ko adii fof, so tawii, ngannduɗaa hoore ma, no min ngollori, ko jooɗaade, min miiji hol, ngannduɗaa hoore ma, toppirɗe ɓurɗe waawde nafde so tawii ɗe peewnaama jooni jooni. Eɗen nganndi binndol ko huunde tiiɗnde, gila e, ngannduɗaa hoore ma, ko wiyetee affichage en, ko wayno ɓatakeeji, ko wayno posteer uji, ko neldetee walla ko ɗakketee fof, waɗetee ko e Abiword, ko yonnetee, hay, ngannduɗaa hoore ma, defte en, geɗe fof ko heen wona. Ndekete Abiword ko toppirde ɓurnde waawde nafde, so tawii, ngannduɗaa hoore ma, en ƴeewi nafoore, ngannduɗaa hoore ma, waawi addande kala ko, ngannduɗaa hoore ma, no waawi muuleede. Ɗum noon, onon winndooɓe, onon janngooɓe, onon tappooɓe, onon huutortooɓe ngaandi, paamen ko hankadi ko ɗo paaɗen, ko addude, ngannduɗaa hoore ma, kuutorɗe ɗe ngannduɗaa nafoore mumen ene mawni no feewi. So tawii koye Pulaar ɗe ngoni, koye Pulaar ɗe mbaɗaa, nde wonnoo ko toon, ngannduɗaa hoore ma, ɗum woni janngo meɗen. E ngannduɗaa hoore ma, toppirɗe garooje kadi goɗɗe ne ngoodi, sabu golle ɗe en ko jooni puɗɗi, won heen ko gasi e nde ɗo hitaande, so Allah jaɓi, ko heewi heen ma yaltine. Holno min ngollori, holno golle ɗe puɗɗi, holto min njaarata heen? Ko adii fof, Abiword oɗo sahaa jooni gasi, ngannduɗaa hoore mum, waɗeede. Heddii ko, alaa e sago yimɓe ƴeewto, woni ko ƴeewteede, woni ko ƴeewtaade ñande fof, hol mbete no waɗi ko wiyetee bugge, walla ko wiyetee bugs, walla est-ce que no waɗi, ngannduɗaa hoore ma, ko fira taw feewaani, ko fira ko, alaa e sago wooda ɗo pergitte ngoni, ɗum ɗo fof ko e nder ƴeewto wona, hade mum yaltineede haa yimɓe mbaawa huutoraade. So yimɓe kadi puɗɗiima huutoraade ɗum, en mbiyno Abiword ko toppirde nde ngannduɗaa kono welma mbaɗa, welma mbayla. Nden kadi ma yimɓe ngaddu heen faamu mumen. Kadi so won ko ooñi heen, no fof no waawi ɓeydeede. Kala jogiiɗo heen, jogiiɗo ganndal no waawi addude heen, ƴeewe so tawii ɓuri ko fuɗɗa waɗeede ko. Ndeke, Abiword firti tan ko en udditi, ngannduɗaa hoore ma, damal, eɗen njiɗi yimɓe naata heen, yimɓe mballondira heen. Abiword fuɗɗi, golle muɗum fuɗɗi ko e hitaande 2010. E ngannduɗaa hoore ma, programme mo ngannduɗaa ko fedde wiyeteende ANLOC toppiti ɗum. Ɗum noon ko e ANLOC, ko African Network for Localization. Ɓen fof toppiti ko wattude, ngannduɗaa hoore ma, gannde e ɗemɗe meɗen, ɗemɗe Afrik. E Pulaar noon na jogii heen doole tigi rigi, sabu gila golle ɗe puɗɗi ko ɓurɓe wonde yeeso ɓe ngannduɗaa hoore ma jeeɗen. Waɗi noon ko eɗen njogii, eɗen kippi heen jamma e ñalawma. Kadi eɗen gollodira heen e jeyaaɓe nokkuuji goɗɗi, ko wayno Égypte, ko jeyaaɓe ko wayno Ouganda, jeyaaɓe Kenya no ngoni heen, jeyaaɓe Ghana no ngoni heen, ko ɗemɗe keewɗe no heen. Gila e Akoli en, Akan en, ngannduɗaa hoore ma haa teeŋti e Afrique du Sud. Afrique du Sud noon ko leydi mawndi ndi ngannduɗaa ko golle keewɗe ko toon ummortoo. E oɗo ngannduɗaa hoore ma ngo ɗo yuɓɓo ko toon ummi. Te kadi ko yaakaare nani Afrique du Sud nde wonno geɗe keewɗe hannde kamɓe mbaɗa, kamɓe tambi. En puɗɗiima golle ɗe ko ɓooyi. Eɗen njetta heen kadi goomu ngu ngollitoɗen ko wayno ko ngannduɗaa hoore ma Mamadou, oɗo en Mbayen, ngannduɗaa hoore ma, Zoro en, pulaagu, ngannduɗaa hoore ma wona yaaji mi waawa limtu yimɓe fof. Golle ɗe koko ngasi. Heddi noon ko famminde yimɓe ɓe holno Abiword yarata, holko Abiword nafata, holko Abiword waɗata, holno waɗirte. Kadi ko janngude kadi ngannduɗaa hoore ma kelmeendi ndi, par ce que kelmeendi ndi woni huunde fof. Jooni noon, e nder leppi garooji, ma en njanngu heen geɗe keewɗe, ko wayno ɗiɗo dosuuji kala. Ɗiɗo dosuuji kala ma en njanngu holko ɗi nafata e holko ɗi pirti. Enen fuɗɗiiɓe ngannduɗaa hoore ma huutoraade e juɓɓinirɗe binndi, eɗen nganndi ko ɗum nafata, kono heddii noon ko kelmeendi ko jiiɗaa. So tawii ngannduɗaa hoore ma en ngayni waɗde janngu dosuuji ɗi, naaten kadi kon ɗo maan kon kadi, heen maandel fof ƴeewen holko firti. On njii so tawii ngannduɗaa hoore ma a tugnii heen, a tukkinii heen njamndi doombel ngel, o haalat holko firti. On njii ɗo jooni so tawii a tukkinii a yii heen no wiyetee tacco yaɓɓorde. Ɗo jooni ko ɓuutol, ɗo jooni ko italique, ɗo jooni ko ɓetol alkule. Wani, ɗo jooni kadi ngannduɗaa hoore ma kala ko ɗo tugnuɗaa ɗum, ɗo jooni ko ɓeydu haatumere hesere e nder winndannde ma. So en ƴeewi kadi dartorde nde woni kala ko woni yeeso men ko njiyeten ɗo jooni, ɗum woni dartorde. Nde ngannduɗaa hoore ma Abiword, ko ɗum wiyetee interface e anglais walla interface. Dartorde Abiword on njii waɗi ko doggol ngol ɗo woni dosol ngol, woni menu o. Waɗi ngannduɗaa hoore ma palal, ngannduɗaa hoore ma kuutorɗe wonde ɗo nde, woni toolbar. Waɗi ngannduɗaa hoore ma boowal bindirgal ngal. Waɗi ngannduɗaa hoore ma ɓetirde woni ɗo henna. Heddi noon ko ene waɗi ngannduɗaa hoore ma ko wiyetee palal ngonka, woni status bar, woni les. Palal ngonka ene walla en faamde holko geɗe keewɗe pirti. Ko waɗi, ƴeewe jooni yeru, so mi ñoƴƴi jooni fiilde, mi waɗi kesum. So on ƴeewi palal ngonka, ɗum waɗi ɗoon fuɗɗo winndannde hesere. So mi waɗi kadi uddu, ɗum waɗi heen uddu winndannde. So mi ƴeewi kadi mbaydi, mi ƴetti jooni lelnannde, o wiya mi waylu mbaydi lelnannde nde. So tawi a waɗi kuutorɗe, a waɗi ƴeewto mbinndin, o wi yiilo e winndannde nde, mbinndin jaaw gasi. Ɗum noon, eɗen nganndi kala palal ngonka ka, ko ɗum kadi ene walla en anndu faamde holno Abiword yarata. Ɗum noon, oɗo sahaa jooni, en ngortiima, ngannduɗaa hoore ma, nde ɗo rogere, haa e doge paaɗe, ngannduɗaa hoore ma, ma en ngaddan en heen faamuuji kadi ɓurɗo toowde. Ɗum noon, onon fof banndiraaɓe, on njaaraama. En njaltu jooni Abiword. Alors, ɗo jooni o naamndiima en, mbiyete aɗa waawi danndude bayli winndannde Abiword e nde ɗo winndannde hade uddude. Eɗen mbaawi wiyde alaa, en ndanndaani. Jooni kaaten. Jooni njiɗmi ko danndude ɗum e innde wonde, nde wonnoo noon ko mbaylumi heen. Eeyi, mi danndi ɗum kadi ɗo henna. Jooni noon kadi eɗen mbaawi uddude Abiword, njalten.